Ndia men. Kollo ngalela. Sino wodi kenela ayotti. Sino wodi kenela ayotti. Wala. Dan ko luwatta. Awata ki dem ko ka. Nene bengu anda. Bengu abargade. Hida mar do bengu. Min aya wato la wodi ka. Min taya wala. Ya wala wat ko taya mito. Anan hida mar do bengu. Asika me anda ko yen dawe ko. Sida ko sigiro bengu ma yen nai. Dan ko le on ta bengu ma. Bengu ma wodo ka sudu ma. Acci tayo. Si mankidu ayen nai islam anere ma tawre ni ala dan. Ko wata wonde bengu ma si mankidu. Sere mo tout tranquille. Ko bidon di. Min ko bin jidini o. Nei mo haonjen. Si jango indare fala. Est-ce que afam go mi ba? Sere mo tout tranquille. No nene do andu ko mi de kon as. Dai Ala daki mo kadi. Ah. Okay, ala daki. Awande as no yato wodo tongo ngati tay. Nene ko na mi alono kadi mi ngite se nene ko na mi wata akte de hebo mi na mo heba kanene. Okay, ko do lambi fara ma wide. Ko do lambi fara ma nande. Bisi ka do heba taka. O do na heba ka. O wa ta he budi ande kadika. Aba jop hebo. Joga sala ka immo na kamido. Nene fi Allah mi tuba ne Allah mi tuba ne akte tama ni de. Ko no fa na do fi ala fena ko fotte hakkido. Yanta na derga. ne attaque me anan fi goto na to de abdan teto mi andi non to min gadi woni ka bernde anko do famude inu do min ko mi tado be ngwan na ba biddo mo Ko dum mi wina. ok so ni la adu do mi tejo fi yo hoto parce que mi do hidi mo Okay. dum go bi mi tel mum la be andugo mi wawa tara tade redu do mi na amoreda kim ko wakki don kadi mi do hidi biddam ngudi biddo mo parce que on ko redu de biddo redu mi akko tawa mi na biddo mo e bata stawi o wawa hotugol hore o wonda don bismillah se o wata hotugol no nene are wade ko fala le Yo, gasi. Problem. O hota ta hande o hota ta jang. O do vai do heba. Yo lawo. Yo jokka kipa be go vai bitama. Ka wa ta yu de yeso to fatte ngakil. awa andi to min kadi no wona woni do ko no heli dew ganga Gasi. dew ngala kundami ko no heli nga Gasi ni helinga. ko no heli nga O mi wa parce que sa kaligo. Kana nya ko mi happe no nga. Asiat nebi. Akki sa fi Allah. Akki fi Allah. Dala. Aset ni ke fala inde kam. Min ko min yotti no yo wondo. Kanda. Min gadde ganda ko min jogiti. Awa hande mi hedi. Ko min ko mi ga mi hedi. min Mi jo hedi ga ko mi ga. Mi hedi ga. Merdo ay. Ko no sikkuda. Esika as esika as to wa pa wulde bawma. Si Allah la don jetmi. Mi wadi o yidima. Ko do inshallah mi wawa wadi de kadi ha wona samma. Merdo. Ông xòa cái nào cái xe chứ cái không chờ biết gì đâu sao đâu ghét chứ Nè, đâu? Giờ đi kiếm bia đi từ cái hai nhà, không nói ra cả. Kau tak ada orang. Angku Hamza waktu aku fuk. Aku Hamza wan mai waktu aku fuk. Hajur angku midi dah aku tu kau. Nè, nó mới hút chỉ bên gol, tôi mình chỉ nào phải tập quần. Ta không mua là ba. Kan la miji pina mi jogo do ha mauna ne yanda ko ande ya ko ko ke yo no ara so tawn de dia na Bit berwat kita bar. Sajabi lu aceh si ajabi min wonde uran la ka won kiang uran la ka won kiang ko ya actuone ko ha Allah jodi tama hore ma jam pasai darenti Hamza o na sanzo o sanzata hayyi da yeso ko ngono wayno anda ko de ko kirmi ne ne ko to Hamza dan an o wanani wa uno wanani o wa du wana jikku makko ni be du na to be hore makko do man
joni basi mi yehi ɗon jora min kadi mi saali mi wona e ɗon si tawi meɗe yurmodira awa sinani mo kono yamin jokkade mum komo kala ko concerné ɓe to modi mum puisque ɗon hande ari law wonani o mo yiɗi nangi mo yiɗi on mo yiɗi en fof meɗen mo teddiri ko ɗo ali changement opposition makko kono noon simi jooɗi mi accirini ɗum ɗo to debbo haɗo lanka dewgal han sina ɗum haray ɗo laɓaka ay kanko e mo saali hay so ɓe andani min kadi miɗo saali miɗo saali mi yahay min ɓiɓɓe amen ɓen ɓe fof maɓɓe ɓe jeeya simi accani ɓe ɗum haray no waɗi hayni goɗɗo gom ala problème nda min kam noon min e Hamza ko ɓe gandi min kam ko yennimi ko yennunola ko ɗum ɗon no hakkude amen mais nene nden wone ɗe yennimɓiren ɗum ɗon hakkude amen yiwa haya naɓe hayno ko dewgal ko Allah yiɗi jaman fo yiɗi mi ala probléme watama ɓiɗe a yaata ɗe wawi yaata haara ɗum welugo ɗum ɗon hande tumide woɗɗe Hamza min e makko hoyre nde yennimuɗe nden ɗon hakkude amen ha ñande nene kono ɗon hande onon kadi o giƴƴay ɗon si woni ɗon seyti on ɗo wata diwa hay min are ɗemnande walta si hande somi jooɗike ɗo o ɓiɗɗan mo wona e feere ara e nongo min nene makko waɗi no fe jooɗortoɗen min kadi mi yaami jooɗoro noon mi ndaala men tumɓe heeƴa toon ana kalaji min jogui min fof min heeƴa toon ɗum somi waɗi ɗum ɗum wona e tum ɓaawo Nah. Hono. Yo. Así, ya vale nada, cada vez. Buang gas. Buat ani lawasi. Ni balik ni. Aku vale. Mete yo. Oh, enggak. Será eu não falo. Você vai me dizer me fale, né? Pode dar isso. Fale, dim. Cara, só não só oh, si te Kono anda kudini ujian berjalan dah. Pak, siapa wari obi kamu? Macet dan nostalgia muda ala kapas. Kono anda kayak ngala tuh kue. Macet dan yuri kayak. Tapi family français makan depan. Isra ke dini lo punya lo pak. Oh ya dini, pikiran. Sudah berdoan dulu tua family lagi nih. Lagi nih guys, nah aku tuh isra. Saya lebih lagi deh tong. Oh, kau sana dan. Oh, mana lagi? Meden gamat macet dan yuri kayak. Sana pido haji tengah tinggi. Atau ada dua siung ada kahari. Si kayak aku ada. As kau no do. Usai minggu jone no as. As bayi jalan dah ni kudini. Ada tapi as tom. Kalau no sugin ni kau family ni sinar. Isra. Aw. Jual yang kiki, dah kan cantik. Kau tahu memang dia ni orang hai pa dia, jangan. Hei, lihat aku melihat sudah di buku penyok ni. Wala sokoyan mino. Hei, oh. Salut docteur. Ça va. Ça va? Ça va. Hande de ko min nodiri o ngoɗo sengo na fokko tuno yaltugol mais kanta ngimni ɗo garanta ko halduno ɗen kon docteur koko haalandolan no seeri de mi faala yon ɗuytana seeɗa 100 000 e lewru ɗum nono ɗuuɗi par ce que eno andi mi fewno min ala e gollude ye min da sikkude miɗa haaja koko nda haalde et puis an heeɓi sensé ça ɗuytanoma keɗa sikkude an docteur 80 000 ou 60 000 keɗa sikkude an koko ndade ɗum ɗon koko moƴƴi noon mi jeejatama fi ɗum hen komi haalantama mbuɗɗi a wannaɗi chaque lewru 100 000 francs si ɗum woɓɓi a yalta ɗon a gandar sa docteur aw tabi ngala ni ɗon mbuɗɗi kono ɗon docteur modi yaw jonnara windi ɗo mari golle goo kam wiyata min ɓittaren ɗo min ɓeeray fofde ɗum ɓuraɗo de mi haalan ni on eyo ko haaju noon sa waɗi ɗo fof mi versa on oyet corona wona yaw min ɗo moy no wodi komi yiyata faami ɓaya inni o jokkata to laaɓi ɗum yenenama i 5000 francs o timmi chaque lewru so ɗum ɗon makki a yaltira ɗo a sik a anda ɗon sa chaque lewru hara baki hammi no ɗemade waɗa ko yaawi mi haalnama noon inni kan docteur business amin kadi mi haalante ko min woni maîtresse business min ina yani am mais ɗum wiyete ko luttete fille danni o debbo mi Nyala tu. Ya. yara Ya. ouais Ya. ça va Ça va. yeah.
Père. Ça va. Ouais. Quella delle. Si le frère lo surtout on fait le gol la fay Lu da dai ni. Birai. Na, tare mi di do. Yollu do asimu mo ko wani to da. Wait to di do kena. Sami. o ge bay du ñak ko jël Nen. no ge bay du sodo solo Na. tori awon jaram alba la de ra boy di awin as moy lo ko ya ko te pass Asiken mo. Wana ando mi ando. ko jaram de da ba ko wiat de ra lo tu ya le yo ko mo dinan wiat tani ke yo jaram albar Kayaknya nong yang buat ngomong salah nih. Asik. Sekarang kayak haju asik kalau tak kamu lima. Dia udah kedogan mak. Nundalang pala, pada nundalang ini. mi na ta mi wala ta kono ay si wadi ndo ka ay sakay Wala sabi Allah. oyi asio o ko min jibini mo nei mo haw jal ko dandi ko boy do foko boy ko gor ko won ko min buri yidude yo won ka hodo ma kono ay gor ko mo yidi o mo feti fi mo anda dawara ma o dana ta ko nyama ta fi mo on ha jaka e makko ko honno mi wata ƴettirde o mi naɓa mo toon hay ɗum kadi ko sowiɗo mi naɓa mo toon kadi o lettanam mi oya Ɗum ɓeyda yeɓude mbaɗinga nene. gasi probléme yole foye mum ine ɗo as kanko yaata yoni yewti kanko ay mo faala yaadira e probléme ala Andi dok. To wonata problème parce que debbo ko dewgal. Kono an ɓiɗa andi mi wawata immade mi yaha tawa ka kam ñamata e kam mi soññoto tawa sonani o ko ñaama an tigi andi nde andi yamla yiɗi koto hilandi ɗum mais noon kadi sa imagine ɗum ata e watawen haɗde inola ko baɗɗe woni ɗo kono est ce que komi yewi toon e joni ko goto wonani Wona goɗɗo na goto wonanila kono ɓeyda yeɓdude moɗi moƴƴam ɗo wonta probléme si Allah jaɓi yodde makko ay si tawi ɗo mi hootay ɗon faalayaade taw mi wonan ɗon taw 2 semaines haa mi annda si tawi way si woni ke e si wonaaki mi yiɗa o annda fayi haa jooni fii ɗum weedu ala nen jomi ndaare joni jour min e mbaɗinande ɓe ara taga ara ɓe jooɗoɗa en fof men yewten ko yewtuɗen ɓe sagam ko ɗum ɗon mi yiɗi gasi probléme ala joni woni gasi ala e wi ɗum nan joni ɓayɗo andi golle tan no ɗuuɗi hakke mi yaw nen awa asi yenane docteur merci nan nani o ɗo nen ko yoɓena onon koye ande no 2 sare sattiri ɗo ni yekkitayɗo ɗum ɗo addunamaɗa andi ko kiɗoma allah ande mo hiɗi en nan ko hiɗuma fof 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 mais ala de la kadi laɓɓini giggogol hakkude makko e mondi ma eyo on faye wiyam makko ɗo ɗum ko accitita goɗɗe makko ɗe ñande o arat ɓuyni ɗon kay wallahi o hiɗuma de ay jak ɓeɗi mardi gadaw ta mare to ene daranda min namata wattu koye peppetoy an a yi reedugi no wattu sifa koye waɗa sentir haɓɓa ɗum kadi ngannare en ɗum Hamza kono faala ko mettitir hooranga sikka yummira wi tunga nder suudu ange min tum na yakkitore ma kono so goɗɗo woni reedugi no da suurde ɓanndu mum ɗum debbo neno da suurde ɓanndu mum kono hanga goɗɗo wima wonno fanɗiɗano ko no yiɗɗa kadi welɓitagol joni min simi ɓornoraki ni nde wawi yiwde jumɓe no ɓornori ni kam ɓedda hakkille ma yaye ma min mi yiɗa ɓornotoɗo ni min jiyo ko welatana ko ya waɗu complet yettiɗo waɗa faɗa juttowde min ko ɗum woɗi guwanga kono mi convaincute woni min mi yiɗa ɗum ɗo joni goyna ɗum no fof wonde haalde ene Hamza ɗo ɓalandade piimum goto heɗi an ko fii honnu ettanta dépense on jonna neeɗan ko neeɗan tigguɗa walla komin tigguɗa oni falani andude exactement mi jombi nane na on haaldi hambo min ko min neeɗan haalde dépense ɗi min ko kamɓe ni mi jonna dépense o nayi kamɓe ni mi jonnuɓe dépense o min sa andi wo kamɓe ɗum na probléme ronkatama kamɓe maɓɓayle ko nene ma mi sikkudeno na probléme de et puis ko 20 000 mi jonnatami hannu ko 20 000 de
min no mi do andi ko asimo no do ko sen min wala no dépense sen min kan no fandi min na amin ma anda nda ko 10 mi jonni ma nene ma kada ni 20 mi andi mi anda no sotti de kono andi bay nena beedi ke daga wada 15000 kun kono femni no rudo no heka dan kono fal ma ngande wota nena memuto do dépense nena no ay arde ka suudo ina may den ko dépense 20000 francs wota nena memuto dépense fel day lan jogiti funebe ta finance santé de hôpital lekkele mabbe ordonnance kala ko 50000 100000 tout ko jani ta dépense 20000 fo nyalla si nene ma no ngin ni ko dum he mo be defa hidane so da mi wonna nyambere dem tawa defa benna gazol la nuno dum do la nuno moi je comprends rien du tout en tout cas dal gergerte de fo dépense on hay sina ami jaba naali dépense o wona e jungo makko hina fi non nene ko min jomba do rade na jomba do o ar ko tawila si metete lan kadi kanko e bagage makko kaka yas min ko musse e madam e nyaari ngum bander suutum haas ko nedde jibine yalla ni ma dala du do mi gaynata dalanda do min jonu no na hakko ne ko hakko ne ma bira ma se dai ni se ay ni tami jonne mi jonna taade ta jonne mi yaha woni ne ni mabbe be hala la ko honno wadi sai kambe jomba wala ko min jomba min no je comprends bien sinene makko haali version go so haali ko version go ba ko a nene biddo ala ko goddo ko mama on wadi mama da sinninade mama kon tadi taga kumbu go hundo ta walina na do ta ya fune be mi doji bidde jodi awai ti alla jonna do yaddi hande mi do wadi be gore kala ko mi melo na mama ko fi honno adduma tumbu mak hakkude danki am min e modi en kam e waldo ka darare en danere mama yo jaka hande no luttan non kera sikku pantu mi modi bayi ko dati ko mi yiɗa ko ɗaati ko ta mi yiɗa ko moƴƴi ko a wawi tanima ɗo e mama a duwa ka wawde arde jooɗo ko hakkude danki min e moodi kam mi walato ɗon ko ɗesiraɓe ma mama jakka kalkil gonɗa wadde ko mama a gayni mi gayni mama kere pange moodi ma to yiɗi ko ɗaati ko ka ko noon to yiɗi ko moƴƴi ko komi jooɗi ɗo kom ko ɗum bonnamma mama ko honno falanoɗa lan ko ɗum mi fala andude ko honno falanoɗa lan ko jam mi falanoma o jam goɗɗo yiɗanta ɓiɗɗo multana miɗo yiɗi fof kono ko an ɓuri par ce que ko an woni ɓiɗɗo on mama siɗa jiwno lan a duwa kala jokkirde kam yaari o kuma oye bojo mi keliki mo a darki miɗa utilisde mo mbuuɗi comme si tawi ko kelema hiɗa lando o mbuuɗi bimbi e kekkiɗe comme si tawi ko an e makko wondi mi jombama mi ari mi jooɗi koɗo kadi a ari kadi a jooɗi kadi mi jomba iɗa muuri iɗa jooɗi ɗo konno falaɗa mamma ko honno falanoɗa par ce que billa herande wona a nenanno hara nenen ɗo e sendino bagage kono ko Allah waɗi ko a nenan mi watama raɗale ko ɗum ɗon mi heɓani probléme joni hay dépense ji ɗin modi an ko an jonnata ko an jomba ɗo ka ko mi jomba ɗo mama wa kay ka arɗa wo hiɗa muuri hiɗa jooɗi min la jomba an hiɗa muuri aɗa jooɗi kadi ɗuma mama dépense ji ɗi no ɗum ɗon mi fijiranale hay sina an dépense ji ɗi mi fijiranale hay sina an donc wona an nena mi fijiranta ka dépense ji au contraire ko mi jonete dépense mi yaha mi defa mi ara mi ɓanna acciri noon haala ka ko ɗon mi falanoma ko hombo mi mari ɓiɓɓe ɗuɗude yaduno ko an mi mari kala ka natuɗa mi naata kala ka waliɗa mi walato kala ko jooɗiɗa mi jooɗo kono nonaka affaire ko an mi mari kala mo jokkuɗa mi jokkaymo anani ɓayno nayi sina mama eyi de ɓuuri sina ko a ɓiɗɗo ko tete ko lan ɗo yaltuɗa ko min jibinma hara mi nantayi komi waɗi woyo hawrande komi nenema welatano hande welatalan janggo dépense ji ɗi modi a waɗinanta ko min e modi an hawti danki wona ɗo ɗum ne hawtide danki ko modi am min wota ar muroɗa joɗɗa ko furguere am dépense ji ɗi mama wata mimutude yo ta mimutude dépense joni a ñanela kadi dépense ji modi si defama ñiri mayde ɗi mi a ñamtama si defama ɓa ar ñama notolan mi heɓuɗoma miɗa andi no mi yanggori ha mi heɓuma ha fatuɗani ala baba musidal baba mana goto mi yaal par ce que baba ngal accannoma ko fusu accani mo acci kono yinoɗa fus tubama accani fus ko musidal makko ngal acci ko ƴetti ko anani min ko min andi rewi kore payande ha nde uma ha fotuɗani mi alaɗi ɗo e tato sina on dépense ji ma ida duwaran wolande ɗum landoɗa ɗum ha ƴettatonana ɗum nene nene andi bappa yele to ɓeni no ɓe faala arde ɓe humana on dewgal est ce que hara on jaɓata mi falaka famille bamma fo mi yiɗa famille bamma fo mi falaka tawi ka bamma mayno mi jaɓani jombede ko sabu mama ɓayno nami jombatama ko wonɗa ɗo
wala min kam yaari wo bomi keli wo jokka on utiliser mo simi jomba mala an kadi jombe da mura jo hakkude danki am Ana ndiro yana feda dala ka. mama do non en seeday do ka affaire modi do e seeday do En seda ta. mama Ha mayde. Sawi en seda hare fere ma bu. gasi yo fe Hare fere ma bu.